soko jilaw ngalu won ɓe ɗum woni goƴe mumen hay siko almuɓe mbawani yo poos heew tan Allah dandi hen estiti sari fayni haramayni mo ceerno Amadou Hammady Dia ummade Dakar faade beeli cowi ko saaha waktuji 13 pawɗi hojomaji 30 ko ni ɓe tawri wuro ngo weltare e innali Allah. caggal nde ɓe jaɓɓa ɓe bisma ɓooyani julde juma yoni huccana ɗum ɗon ko ñande 22 juillet 2022 ñande 23 juillet 2022 nden ko ni ɓe piniri yimɓe gummima bang yo bang on ñande beeli cowi woni capital ɓuran ala keddiɗo e nder on diwan. caggal oɗon ñalawma pattam lamo nde o yuɓɓina julɓe kala beltanima Allah beltanima ceerno Amadou Hammady Dia jangoyi mum o hucciti e dendagal bandiraɓe julɓe ngam hollirde weltare makko e jarnade e yafnade e wiide yo Allah jarnu tampere e on saaha Oumar Boukary Deme ɓami konngol. julɓe mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. caggal yettude Allah ene alaɗa mum e julde rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ene wayno ko jinmi haalde ɗo ko haala ka ponnomi haalde kono ko hannde Allah hoddirimi haalka ko adi fof en jettani ceerno Allah en jettani almuɓe Allah en jettani jinnaɓe Allah en jettani tawaɓe Allah goten fof jogui hen gueɗal enen tawaɓe en dañe barke e kamɓe almuɓe ɓe muñani jangde nde haaɓe Allah hokkiɓe ko rokkiɓe ko kanko ceerno o wawi muñande cukalon gon ha wona naqqilaji mo nanaɓe ko kamɓe jinnaɓe ɓe e koye mabɓe ala mi foddotiniɓe anen cukalon ko guila gon toon ha joni ɗum ko yettere Allah no fewi woni hunde kadi nde gandanɗo hoorema sownande guila hanki taw hande arani wona ko weeɓi noon mi wiyani de e Sénégal foof ala mi wiyani noon kono ɗo e diwan men surtout noon ɗo e beeli coyi goho hande hawrude min e gueɗe baɗe ni ɓerɗe kecci ɗi hanki ɓeɓe joɗanimi ɗo henno oɗo ceernade ko mawnam ko ceernam ko jinnaɗam kono kadi minne komi bammakko ɗo banggal enɗam ɓeɗo sukaɓe jooɗi weeso ko taniraɓe e hawrude ɗum ɗo weeɓani ene wayno mawɓe no mbaddannoni ko ɗum o waɗi o wiyta alay saago mi haala hen hay sa wawa haalde a haalat saabu jinnaɓe so jooɗi no kaalat ɗum no haali ko an tawtora a haalat ɗum noon so mbiɗa wawi somi wawa fof mami haala minne ko jinmi haalde ko saabu yettandemo Allah kanko oɗo ceernajo ko ɓuurimi hen welde fof kanko nde ari de ɓe waddi oɗo habaru o fotti fof waɗe juuɗe men ko haydara wattake gallam fof galleji mum watte onon fof wonde sukaɓe min fof wondema fof mi teddiniri on fof ko galleji mum mbatte ko kanko suka baɗana ɗum o haali ɗum kono ceerno Madou Bakar Yama kanko ceerno Amadou Hammady kanko e fof nana juuɗe ma ko gadduɗoma gadduɗa fof waɗe galle ma mi yaafima ceerno ɗum ɗo hen ko haqillantagal kadi ɗum ɗo findindiɓe kadi ko windande ceerno Madou Bakar ittuɗo sukaɓe tottimo ko ɓarnowo kono ko windande e wonde jinnaɓe ɓe yo gandu ɗum ɗo henne pour janggo e jaam kamɓe heddiɓe wona mbiɗa janggita mi jangguinantake ala sa janggini hattama jangguinana ene wawi janggina ɓe wasa dañde ko jiɗɗa dañde hoje dañde ɗum e goɗɗo Allah rokki muno kanko ceerno Amadou Hammady oɗo kanko no ƴeewani oɗo janggi oɗo tottuɗomi ene wawi ɓarnude ala o ƴeewi ko kanko e hoore makko ne o mo tottumi ko poɗɗo wawde jangginde ɓiɓɓam mi totti Allah waɗi kanko no dañi uni o artiri ɓe ɗo ene jaam hanki mo arani ɗo ala rewo e worgo funnague hirnague hanki ɓerɗe fof kecciɗi alhamdulillah rabbil alamin ala kanko ceerno Amadou oɗo ko jinmi haalde hen seeɗa wonko haalaka ha heewi kono mawr komi haala o yiiɗa haale kono haalere aliyatami eɓe nanɗo aliyatami eɓe nanɗo ko kanko ittu ɗumen wuuro fof ɗumen nayi ɗumen wona nafoore jangde ta ala needinan hen nafoore nan nder nde ganduɗa mo ballo hay jinnaɓe naftoro hen tanira ko nam nan hen waɗiraɓam tan ɗum ko yettere Allah no fewi min jii ɗum Amadou hande sin no ngaalu heewat kono wona ngaalu ngu o sohli ɓiɓɓe julɓe koye janggo gonen l'islam ko wonen diiniyankoɓe ɗum ko yettere Allah no fewi eɗen jetta Allah ene laaɗum enen jettamo wuuro ngo fof kadi ene yettamo wuuro ngo fof kadi hande jaɓɓimamo jaɓɓugal hanki o ari ɗo ummi banggue goɗɗo ko wawi jaggirde beltonaɓe juuɗe ɗum ko aduna fof seedi ɗum basuji ɗo mbayi yaajini fof sa limtin ko woni beltonaɓe ko wona beltonaɓe ko wawi jaggirdeɓe juuɗe ko fof tamat ɗiɗo nawa ɗum noon ganden hunde nde famɗani eywa o waɗino ɗum Dakar kono o wi ɗum ɗo yonata alay sago mi nawata nde ɗo nafoore fuutankoɓe wona beltonaɓe wi mi nawtanande fuutankoɓe kala fuutanke adi ko ari ɗo hawre nde ɗo moƴƴere ɗum ko eɗen jettiri ɗum Allah no fewi gandon ɗum ɗo wona kanko tan waɗani hoore makko wona yimɓeɓe tan waɗani o waɗani ko Allah ene laaɗuma Cheikh Ahmed Tidiane yo Allah yefta mum moƴƴere nde
minen fof min duwima noon saabu komin jinnaɓe somin duwima tan Allah jaaboto ɗemgal ngal a fenirani a ñamirani riba a ñohirani so duwanimama tan Allah jaaboto ɗum min duwanimama yo Allah waɗe makko barke waɗanamo barke hokkamo cellal duumigal bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoto Allah holluma ko huli Allah moftumo ɗo bonandi to hada assalamu aleykum wa rahmatullah. nde Oumar Boukary Déme ɓami konngol hollirde ñalawma pattam lamu ñalluɗo beeli cowi tawa kadi ko ñalawma alliyanke ɓurana janggama haala Allah haalama fayida rende ɓuran ko woni e nder muɗum ko e on saaha Ousmane Anne parent d'élève ɓami konngol. rahman rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah sallllahu alayhi wa sallam. mi salmini on mi duwanima on mboɗo ñaago on duwaw e weltare mawde nde ganduɗa wonɗo fuɗɗi alaɗo haaɗi e min ɓuri Alhaji Ousmane Anne président parent d'élève Darul Haramayni Sharifayn. oɗo ñalawma ko ñalawma ganduɗa hoorema mawɗo e amen no feewi no feewi no feewi momin tijjino tene kadi ko soko Allah e andude min daara on gila no sosira minen cosi ɗum ha ɗo yetti ɗo hande ɗo e kanko ceerno Ahmad Dia min gandodiri gila ko adi daara o miijaka waɗede ɗum waɗi belamma min jogui hen ka belamma ka min wawani haalde ɗo fuɗɗi a saka noon ɗo haaɗi kono wona hunde kadi ko betti kam hen ala ko betti kam hen bettata kam hen ko hunde wasa fewde kono moƴƴere bettata kam hen ala foof ganduɗa hoorema ko waɗata ko ƴettata kanko ceerno Amadou guila min pormi daara o ha ñalawma hande o kala komin kulanno walla komin mbaɗa kala komin mbawi wadde inchallahu somin ndisodiri hen mbiyan momi tan ko enen foof goppe ɗum e juuɗe Allah ma Allah fewne foof amin jogino hen kulhuli kono foof min duttinɗum ko juuɗe Allah kala komin meeɗi wadde ko ni wayata guila e duwaw jinnaɓe wonɓe ɗo guila e serna mabɓe guila e jinnal makko guurɗo nan ɗo eno yummakko ala ko haali kam parent d'élève ko heddi ko foof miijo ko woto goto foof yiiɗi ko réussir daara o donc ko e nannguɓe daaroɓe foof guila e miñiraɓe makko ha e moñiraɓe makko ha e miñiraɓe makko rewɓe goto foof ene wonɗo heedi e daara o jii hanki ko waɗi hanki ko neɗɗo sa yii hanki ko waɗi ko tan ene aɗa haysa wiyama haysa haalnaka hol Amadou Dia aɗa foti andude hol Amadou Dia ngal ɗo dental rendinde ɗum e nokku woni ko weeɓani ene yuɓɓi ene feewi yimɓe fof beltima ɓerɗe fof kecciɗi ceerno hayi batte ala ko foti waɗe haalede hen kono noon ko jimmi ɓeyden konngol gotol tan mboɗo andi on oɗo daara minen vision amen yiyande amen daara o amin ha hande min jawani ko ɗum ɗo kono tomin payto koto woɗɗi so Allah jaaɓi ko welti ko fof weltima saka ceerno Amadou Hammady Dia holliri kañumne ñalawma o no way mawnude mum. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. eɗen mbiya tan caggal yettude Allah e julde e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e yettude e duwanade jinnaɓe meɗen e sernaɓe mum ɓe sababu kadi ha jangguɗen qur'ana ɓe ko gonga alhamdulillahi nde puɗɗiɗen jangguinde nde tan ene wonno e haqqillaji men jangguinde rewɓe e worɓe foof ko gonga noon e rewɓe ene beeli jangguinde kono beelani moftude kono en dañi laaɓi en dañi ha joni pinal en dañi ha joni peeje e wawde jangguinde sukaɓe rewɓe ɓe hono no jangguinirte sukaɓe worɓe ɓeydi saabu waɗanɗeɓe galle keeriɗo waɗanɗeɓe ha joni sarwoɓe heeriɓe e nokkuɓe ɓe keeriɗo e janguinoɓe kadi heeriɓe taw ketti tan koye mabɓe ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen mbiya ngal to banggue janggude alquran e to banggue jangguinde français e arabe fof kon yaadimɓe kala ko sukaɓe worɓe ɓe jangguina kala ɗum noɓe dañiri sens e dañji e hunde jangde nde kamɓe sukaɓe rewɓe eɓe jogui nden hunde kamɓene ɓe jogui on sens dañji e hono ko ɓe dañi ko ɗum waɗi alhamdulillahi jettiɗen ɗo ha jangguinɗen ɓe haaɓe ndeni tawi kadi koreji mabɓe kadi ala ko ñaaguino en so wona yoɓe janggu te soɓe janggi
yoɓe nden kadi jiiɗi kadi ko keppani kaaɓani haɓe keɓa ijasa ɗum woni alhamdulillahi ko Allah walli en haɓe jangi ɓe ndeni ɓeɗo rewɓe e kamɓe sukaɓe worɓe fof kamɓe fof ɓe ndeni fodde duuɓi 5 eɓe kedde juuɗe meɗen eɗen janguinaɓe eɗen tindinaɓe eɗen nehaɓe eɓe jangga qur'ana eɓe mbadda hen logal arabia wa logal françia ha Allah waɗi hanki Allah newni en e garɗen ɗo gartirɗen ɓe e jinnaɓe kuuɗeji mabɓe caggal de ɓe ñaagui eɗen jiiɗi gartiren ɓe ɗo ɗum woni gartirɗen ɓe ɗo hanki dokkuɗen ɓe ijasa alhamdulillah rabbil alamin hollirdemo weltare e weytare e jarnade e rendo ngo arde mun e keewal jooɗade ha cérémonie o gasa yimɓe keppani kaaɓani o holliri rewɓe ene mbawi jangude hono no worɓe ni ha rewa lawol hanki e nder haala men en kaali mbiɗen kala ɗo suka gorko woodi ene janga kala ɗemgal e kala jangde suka gorko kadi suka debbo kañum ene wawi addede ɗon jooɗo ɗo sukaɓe worɓe gonɗo janga kañumni ɗum waɗi hanki yimɓe hewɓe paami e wonde ndeke sukaɓe rewɓe ɓe eɓe mbawi janguinede qur'an en kaali ɗum hen sukaɓe rewɓe eɗen jamira eɗen ñaago yimɓe yoɓe janguinɓe qur'an saabu soɓe janguinama qur'an kamɓe ɓe ɓuuri kewde ɓe gardirtuga sukaɓe worɓe ɓe mbawata qur'an nde wonno suka debbo so tawi Allah waɗi wawi woni gando feewi fewnata galle mo woni o fewna leegal ngal fewna wuuro ngo ɗum ko Allah hokki ɗum sukaɓe rewɓe suka debbo goto ene wawi fewnude fodde ko ha joni ko sukaɓe worɓe so tawi mbawi fewnude fodde sappo ko pewna suka debbo goto ne wawi ɗum fewnude ɗum waɗi eɗen ñikla eɗen nodda yimɓeɓe eɗen pindinaɓe yoɓe tinno ɓe jangguina sukaɓe ɓe sukaɓe worɓe ɓe surtout sukaɓe rewɓe ɓe jangguina ɗumen qur'ana saabu noɓe mbayete français ni kamɓe daɗi français sukaɓe worɓe eɗen gandi kamɓe ɓuuri hewde école aji soɓe jangguinama kadi qur'ana ko noon ɓe mbayata ten ko noon ɓe pirtirta ko noon ɓe nafirta mi haali henke mbimi examen ji ɓennuɗi ɗo ko leydi meɗen Mauritanie bac sukaɓe 4 rewɓe gardi premiére deuxiéme troisiéme quatriéme foof ko rewɓe gardi nde fuɗɓe worɓe fuɗɗi arde ndeke soɓe jangguinama qur'ana kadi ko noon wayata te kadi min noddi yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe jangguina qur'ana ɓe mbasa hulde basal qur'ana wasnanade qur'ana hokkata neɗɗo ko fayida aduna e lahara e ɗum e min cikkima sikki yimɓeɓe puɗɗima famde ɗum yettaki ga noon e Fouta kono to nder Sénégal to ɓeɓe gandi kamɓe jari janggude debbo fayidaji gonɗi hen saabu ɓe jii ha joni ko ɗum mufti ɓe jii ko ɗum mufti ɗum noon e Allah eɗen ñaagui Allah enen Foutankoɓe surtout en haalpulaar ke ɗeɓɓe daɗeɗe enen danno kono en gaare dattede tinnoɗen e ɗum beele ma en kepto yimɓeɓe dañen fayida e jangguide sukaɓe rewɓe eɗen gandi kala ɗo neɗɗo heeɓi succès nokku mum heewani jaɓɓade ɗum nde natɗa beeli cowi ɓe ene dusma woɓɓe ene jaɓɓoma holno ɗum wayema alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mi yetti Allah no feewi ngal ɗo namnal ɓe yinno namnede ɗum saabu Allah ene andi mbeɗa jiiɗa ɗo mbeɗa horsina ɗo mbeɗa yiiɗa ɗo kono hanki heccanki nde nataten wuuro nde ɗum waɗi kam ha joni gada beño saabu noddudeɓe sernaɓe ɓe mbi eɓen gaari jaɓɓade mbimi ala hoto gaare jaɓɓade gone sara wuuro ɓe mbi ala min tawrema koto ɓuuri woɗɗude mbimi ala ɓe mbi minen komin aroɓe min tawiɓe ko sara dara hay ɗum minen gartiɓe mbiɓe daruɗe ɗon kadi e kamɓe mawɓe wuuro ngo e almuɓeɓe e ceernajo o gardugol ceerno Mouhamadou Bokhara Yal nde wonno ko kanko ñaagui yo sukaɓe gartire kanko jiguini sukaɓe rewɓeɓe kamɓe foof ko sukaɓe makko kono hen ɗiɗo ko ɓiɓɓe makko e heddiɓeɓe kadi koye sukaɓe wuuro ngo ko jeegomo ɗiɗo woni jeeyaɓe goto ko Diara Jolof goɗɗo ko Guinée Conakry nde jiiɗen wuuro ngo nde ɓe jaɓɓi en e autoji fodde autoji 5 walla 6 ɓe jantodiri men ha natɗe wuuro ngo garɗen ha keɓɗon ɗo tali o selat ɗo tawɗen ɗon worɓe wuuro ngo foof ene darite ko aljuma en wawno fiide ɓe jaaha juma tawɗen ɓe ɗo ɓe daari ɓe jaade men jetɗen galle o tawɗen galle o foof ene heewi rewɓe wuuro ngo foof ene jooɗi ene paadi en e ɗum waɗani kam ɗum waɗi inchallah ɗum weeli kam ha ɓurti donc mi anda fof holno ɗum wayni kono kadi ñalawma hanki o ko ñalawma kaɓis saabu mbeɗe wawi wiide yimɓeɓe fof kaali ɗum mbi sikki mataw dental meeɗa rentude e rewo ɗo wuuro hono ngal ɗo dental hanki saabu rewo en mbawa wi en kalata hay wuuro woto rewo fof no woruno diwan ɓoggue ha takki tan guila tan diwan ɓoggue o fof ala wuuro heddigo mo aɗani ɗo ala ko haali guure takkiɗo e Sinthiou en Sasilé hanki ko rendiɗo e wuuro hoye ko meeɗa ko yiyede e ɗum noon yimɓeɓe nde wonno yimɓe ne jiiɗi qur'ana kadi yimɓeɓe ne jogui kadi kawis wiyede debbo ne ɓaara nde wonno ɓe gandi worɓe ɗe ɓaara ñande foof min wuuro amen ngo machallah
ɓaaroɓe ɗi keewi heen ɓaaroɓe ne keewi heen inchallahu kadi ne jokka kono ɓe meeɗani dañde ɓaarowo debbo ɗum woni ɓi ceerno o ceerno men o ɓi ceerno men ceerno mouhammad yal o wi o ñaagui tan ko sukaɓe yo gartiri e min jaɓormomi ɗum min jinnomi tan koɓe dokke to tan min pofta kono o wi ko maɓe gartire wuuri he e kono noon alhamdulillahi en nimsaji saabu no wuuro ngo jaɓɓori en ni e diwan wuuro ngo fof arde tawtorede oɗo ñalawma hanki en jetti hen Allah no feewi no feewi no feewi en beltima no feewi kadi en jetti bandiraɓe ɓe hay goto heddaki mi haalta hay wuuro woto kono hay wuuro woto heddaki banggue Mauritanie ala ko haali banggue woto ɗum ɗo hanki waɗani min welamma no feewi an kam a yii ɗum eɗe ñaago Allah tan subahanahu wa taala kala garnoɗo arde saabu Allah saabu qur'ana mumde qur'ana yo Allah humtu haaju mum ɓe callani ɓe yo Allah sellin ɗumen joguiɓe haaju ɓe yo Allah humtu haaju men en nodda noon eɗen nodda yimɓeɓe yoɓe janggin sukaɓe rewɓe ɓe yoɓe janggin sukaɓe rewɓe ɓe holno ɓe janggindiri sukaɓe worɓe ɓe beele ma Allah ittu en e nde ngal ɗo ha joni ko daɗaɗen ko beele ma en datto e ha joni no daɗɗiruɗen adan ni hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe min dokkat mon aadi e ɓaaral gongal e nokku goɗɗo taw ko e duɗal sari fayni harmayni mo ceerno amadou hammady dia so oɗon jiiɗi sukaɓe mon yo janggu mbawa paama neho jogo o gandal nawe ɗumen to duɗal sari fayni harmayni mo ceerno amadou hammady dia bandiraɓe Windere TV ha yeeso ko lawol.